Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii Annabi Iisaa e debbo Samariyankeejo on. Annabi Iisaa no mari ndiyan wurnayɗan ɗan. Hari yimɓe hoɗuɓe e saare nden ɗuuɗuɓe ɓadotaako debbo Samariyankeejo on. Ɓe fow hiɓe sappaade lan. Hino nanndita wa si ko ɓe timmuɓe ɓe fow e maɓɓe. Awa miɗo tanƴinii fota wonndema mi fottataa hay e gooto nde miɗo yaha ka weendu fii ƴoogugol ndiyan. E midi on, debbo on ƴetti loonde makko nden, o yalti ka saare. Fewndo onsay non, hari naange ngen no wuli fota non. Haray o fottataa hay e gooto ka hoore laawol. Ko hasii kon, yimɓe Sikaraa ɓen ko bimbi maa kiikiiɗe yahata ƴoogugol. E Alla, ko hombo jooɗii ɗoo binde woyndu ndun? Okkoran mi yara. Ko fii honɗun yewtidantaa e an? An ko a Yahuudiyankeejo, min ko mi debbo Samariyankeejo. Hara koɗo on anndaa wonde Yahuudiyankeeɓe ɓen ɓadondirtaa e Samariyankeeɓe ɓen, sabu ko ɓe ƴettindiri kon e jananɓe e ko ɓe rewata kon sanamu? Hari o anndaa ɗun. E hille non, kono haa hande o woɗɗitaaki bugitaaɓe ɓen. Iisaa no serti e yimɓe ɓen. Si hiɗa anndunoo oo wi'uɗo ma, "Okkoran ndiyan mi yara," ko an torotonoo mo ko yaraa, o okkore ndiyan wurnayɗan ɗan. Ko honno ƴoogirtaa ndiyan? Weendu ndun no luggi. Kala yarɗo ɗan ndiyan, ɗonɗoyte kadi. On yaruɗo non ndiyan ɗan mi okkorta mo ɗan, ɗonɗetaake hande kadi. Kono ndiyan ɗan mi okkorta ɗan, ko ittayɗan ɗonka haa poomaa. Faaleeji ɓernde maɓɓe nden no nanndita e ko goɗɗo ɗonɗaa. No faaleeji men ɗin huntiraa woo, haray goɗɗi goo kadi no yaltitude. Ko non ɗun jokkitorta, jokka kadi. Ɓernde heewataa, ɗonka hinaa ko iwata. Hinaa nafoore mawnde, maa heɓugol polgal ka foolotiro, maa giɗo moƴƴo, maa goɗɗun goo kadi waawata ittude kan ɗonka ɗon. Kan ɗonka wonka ka nder ngurndan men, waawii iwde woo, si ko oo jooɗinooɗo binde woyndu ndun woni ko ittani en ka. Debbo on annduno ɗun. Okkoree lan ɗan ndiyan, hara mi ɗonɗitetaake hande kadi, e hara mi artaali ɗoo hande kadi ƴoogugol. Yahu noddoyaa moodi maa. Mi alaa moodi. Miɗo anndi, a heɓii dewle jowi. Mo wonduɗaa on fewndo ɗoo wonaa moodi maa. Iisaa no anndunoo fii oo debbo fow, kono haa jooni o bugitaaki mo. Ko Alla nelu maa. Miɗo anndi wonde Dandoowo on aroyay. Ko min woni on. Annabi Iisaa yaafanike mo junuubaaji makko ɗin. O yeɗii mo ngurndan kesan moƴƴan e dow heewugol weltaare. Debbo on acci loonde makko nden, o dogi, o yahi ka saare. O saatini yimɓe ɓen fow arugol haa ka Annabi Iisaa. Miɗo saatinde ma, aru haa e Annabi Iisaa, onsay a fillitoto ko ɓee ɓe Siikaraa ɓen wi'i kon. Jooni, miɗo gomɗini e innde Iisaa nden. Hinaa sabu konngol maa ngol hande kadi mi gomɗiniri. Kono min tigi mi arii anndugol mo. Ko kanko tigi woni Dandoowo aduna on. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.